Yowwa hande bo weeti welni and mi kabarwol arandewol kam mi laari no ɓe wiyata ɗo yimɓe ɓe lesdi Arabi Saudi yimɓe iranien bo kamɓe bo ha nder lesdi Chine en mofti ɓe wiɓe ɓe waɗa narral hakkunde maɓɓe wiɓe haala kaɓe kam nafata ha laara kadi handey kadi walla walla ɗum neɓana ko walla neɓata ɗum gasana ɗum gasata habaruji ko larani ɗi no ɓe wiyata ɗo habaruji ko larani nder lesɗe Afrique bo ɗiyen wolwananno bo ko ɗon no sala nder lesɗe africaine en ɓale en wonɓe nder lesɗe arabe en bo yimɓe CEDEAO bo walla no ɓe wiyata ɗo yimɓe CEDEAO bo yerɓoye goɗɗo maɓɓe ha nder lesdi Tunisie heɓa wawa fama koɗo sala ha nder toton to komi wiyata kam bon ɓe habda en laara amma arabe en kam na Tunisie kam min kam miɗo yiya no ɓe hostugo Tunisie ɗo wala hunde feere fu ɓe yetti min kam mi anda ko africaine en yiɗi ɓe lesɗe arabe ɗume on Tunisie mari on ha on wartida on ɗo dogga on ɗo yaha ɓawo maɓɓe on ɗo yaha toraɓe on wiya ɓe on yaha on siftoraɓe kala nde ɓe waɗi probléme fu on yaha siftoraɓe ka e Tunisie enen pat en africaine en Tunisie ɗum pays frère walla ɗum wuro ɗum lesdi derɗiraɓe amen ɗume on ɓe mari on ha yetti on yahata on numtinaɓe on nde ɓe waɗi fu nde ɓe faɗɗi ɓiɓɓe moɗon nde ɓe toñi ɓiɓɓe moɗon fu on dogga on yaha nder totton yaha on numtinaɓe to pat ɗum merare on to fayinta bo waɗɗo ɓe wiyata ɗo body language to jagorɗo yimɓe CEDEAO may ɗo to a yi no dariri yeeso lamɗo Tunisie ɗo ha tona hirsitta enen africaine en ɗo wala ko fu en faami ha nder duniyaru ɗo goɗɗo on o yahi oɗo diwna tan wala ko wolde ma o heɓata bolle laɓɗe ma o heɓata oɗo hultori bana Tunisie kam bana ɗum mi anda ɗum lesdi Amérique na ko walla lesdi mi anda bana jagorɗo makko oɗo hultori noon oɗo jooɗi ko haala makko fu anda haala laɓɗum o wolwata to ɗo may ɗo en ɗo yiɗi hunde ko wiyata re-éducation re-éducation gam jangɗe ɗe en ɗo janga daga ɓawo no ɓe wiyata ɗo daga ɓawo en hoosi pays ji africaine en hoosi indépendant pat jangɗe ma ɗe en ɗo janga ha l'école meɗen ɗo fu ɓe ɗo jangina en no en rewirta teddinirta jagorɗo meɗen jangde arabe jangde nasara fu to yimɓe janguɓe nasara ma to yehi ɗo to yimɓe ɗo goto maɓɓe nder maɓɓe fu to fottoy be nasara en ɗo a tawa oɗo diwna noon ko wolde o wawata wolugo to nasara en ɗo dari ɗo oɗo yiya ko nasara en wi kañum woni gonga to jangoɓe arabe bo to ɓe laari kamɓe bo yo ha nder islama ɗo nde ɓe jangi islama go waɗi ɓe humɓe ɗo noyi jagorɗo maɓɓe to ɓe laari to ɓe fottoy be arabe go a tawa ɓeɗo diwna tan ɓeɗo diwna noon ko heftugo ko wiyama wala wiigo kadi an a ardiɗo on leddi CEDEAO aɗo représente population ji pays na gotel pays ji ɓurɗi mawɗugo ha nder lesdi Afrique law a yaha ha nder pays yel population 12 millions a yaha aɗo diwna to toon a yaha ɗo ko a wiya laɓɗum tal a wawata inoro a wangi a wurtinta to ɗo may ɗo min kam hunde may nawiyam komi yiɗi wiigo kam ko waɗi arabe en ɗo gaɗa banniɗo ɓe yiɗi aɓe holla yimɓeje ɓe yiɗi ɓe holla européen en to minin fu min ɗo mari yimɓe ɓe min foɗata nofru to européen en wari nangi ɓe ɗo foɗa ɓe nofru kamɓe ɓe rena setto ɓe heɓi ɓe fotti ɓe lesɗe africaine wara foɗa ɓe foɗa ɗum nofru kanjum no larata Tunisie premier hunde ɗo presse premier hunde ɗo interview o waɗi président Tunisie o waɗi ɓawo wigo mako yo oɗo hula tata ɓe wara tata africaine sanja wara sanja no ɓe wiyata ɗo démographie yimɓeji lesdi mako ɓawo to toon o wari ɗume on ha nder conférence de presse mako ma ɗume o wi yo Tunisie ɗo walla lesɗe africaine en Tunisie ɗo walla neɓay ɗo sam min ɗo yarna ɓe lekki miɗo hokka ɓe lekki e min ɗo jangina ɓiɓɓe maɓɓe ɗume on message mako ɗume on o yaaɓi on o wiyata banniɗo ha o holla européen en ha o holla yimɓeji feere yo ay Tunisie ma ɗo fija rôle je français en walla européen ɗo fija ha dow Tunisie ɗo Tunisie be Maroc be moyen ɗo kamɓe bo ɓe ɗo fija ɗum ha dow pays subsaharienne africaine faɓɓay ɗo sam ɗo les même message faɓɓay ɗo sam minin covid-19 min ɗon no hokkam min ɗon no yerbina africaine lekki min ɗo yerbina ɓe ñamdu min ɗo yerbina ɓe kuje feere ɗo ɗum hollugo yo ɗum hollugo jagorɗo wonugo maɓɓe jagorɗo kamɓe woni jagorɓe africaine subsaharienne
ɗon message mako yiɗi wigo. Deuxième chose bo hander interview ma hander conférence de presse hander haala mako ko wolwata be représentant goɗɗo CEDEAO ɗo nana nane ne ɗume haala mako wiyata ɗo ngam hatu ton ɗo laara yo ko wi fu ɗo neɓay fo wiya o min ɗo mari ɗo relation bi africaine en derɗirawam ɗo ɓangi nder famille am woodi goɗɗo feere ɗo ɓangi africaine en ɗume on o yiɗi wigo ha ɗo mayɗo o yiɗi wigo yo kanko kamɓe naaɓe africaine. Habarowol ɗiɗaɓol bo to a wari heɓa luwa sara ɗo sai a waɗa déposit ɗo a déposa seede seɗɗa heɓa yo ɗe ɓe mbiyata heɓa to woodi ko wonni to yaaki wurtugo maɗa ɓe hosa déposit ma to ɓale en mayɗo mi laari vidéo on kadi ɓale en mayɗo to ɓe wari kala mo ɓe wari mo jagorɗo mo jamu sare meedu ɗum fuu meeda ɗum noon wiya hokkataɓe wala hokkugo ceede lornataɓe ceede de ɗo maɓɓe ceede déposit kam wala lornugo. To mi laari africaine ɗo turti de rewɓe africaine feere ɗo wooka ɗo wiya ni o gujjo to ɗo may hollata mon yo noyi noyi woni arabe ɗum woni arabe en ayi ɓeɗo ɗo ɗum yimɓe on yo a fota a aynina ɓe hunde to ɗo may ɗo holla yo ɗo may hollata en yo soyde hokkugo ɓe ceede ɗo may hollata en yo arabe en kam a fota a aynina ɓe hunde kadi goɗɗo on yo a nasti nder saare maako a nasti nder a wara nastugo nder saare a waɗi a waɗi ɗo ceede déposit a hokki ɓe ceede heɓa to aɗo wurta ɓe hokkitite ceede ɓe hokkitama ceede maɗa to wala wonduru feere nde a wari wurtugo kadi ɓe wi ɓe hokkititama ceede ɗume on ɗo may nufugo kadi ɗo may ko hollatama ɗo hollama ɓeɗo ɗo ɗum aade maɓɓe on ɓeɗo ɗo ɗum na ɗum yimɓe gonga ɓeɗo ɓe aynitita ɓe a fota a aynina ɓe hunde kala ko aynini ɓe fuu ɓe kamɓe ɓe jambete tan yaaki jaman dina wangino kesum ɓe wiyano yo nde yimɓeji moftoɓe hadiseji annabijo ɓe moɓe arabe en wiyata annabijo to ɓe yahanno heɓa nder alamaji to ɓe yahanno heɓa ɓe hosa hadiseji mayɗo no ɓe gaɗanno ɗo ɓe laara yo goɗɗo mayɗo ɓe laara sifaji goɗɗo mayɗo ka haalo o fewanna walla haala o waɗa ninina haala o waɗa ninina to ɓe tawi ko fewre to waɗi nini ɓe wiyama ko to ɓe tawi ko alama fewre ko walla alama nini ko hunde seɗɗa noon o waɗi ɓe wiya ɓe hosata hadis mayɗo to ɗo may hollata en kadi to en applique ɗo may ko ɓe gaɗata ɗo kadi ayi arabe en kam fote en to ɓeɗo may waddinen duniya ɓeɗo may waddinen dina to ɓeɗo ɗo irim yimɓeji on ɓe a fota a nuɗɗina ɗum dow hoore a aynina ɓe hunde on a tawa hunde mayɗo banno a ayniri ɗo ɓe kamɓe may waddinen dina to ha ɗo en andata kadi yo dina ɓeɗo ɗo wala hunde fuu lamde fuu ɓe waddinta men to enen bo africaine en kadi jotta nder no ɓe wiyata ɗo nder africaine ma a tawa komojo fuu yo to a wiɓe nda no woni ɗo se a tawa africaine jo heɓan dalila el o heɓa waddinama yo dalila el ko waɗi kai tata hawru haalaji tata hawru ni ay dina kam ɗum je Allah arabe en be a sendira dina be arab mi wi yo dina kam dina may kam ka jippi noon be do hendu noon na ko walla ɗum goɗɗo ɗum arabe noon waddini mon to waddini mon dina may ko waɗi on jotta kam question ji ƴamol ngol ƴamata hoore muɗum kam no on waɗi on ha hande pays ji bana Sudan Mauritanie Égypte ɗo pat warti ɗum lesɗe arabe noon tamo ɗum mere noon na tami ɗum honu on ɓe wariri ɗum yimɓe on ɓe kafa ɗum jargina noon arabe en ɗo ɗum jargina noon be jargina ko ɓe waddiri dina a yiyata ɗo ɓe nastini dina nder lesɗe Afrique na nder lesɗe Afrique nder lesɗe duniyaru fuu soppugo ɓe kafaji ngam ɗum kamɓe ɗum jargina ko on to jargina ko may ma ha ɓe wati ku ɓe nastini ku nder dina jotta aɗo tawa to a laari nder fikuji moɗon na ɓe ɗo wiyama yo irin bana jotta yo ɓe wiyanno aɗo mari julde waɗowo jahangal a foti a waɗa rammitina nde a waɗa julde waɗowo jahangal ɗo feere be julde joɗɗo nder nokkure woore to ɓe ɗo wiya bon amma hunde ɗo mayɗo to a waɗo jahangal to sabbu waɗugo jahangal maɗa mayɗo ɗum yahugo fasugo himɓe nden kam a juula normal a juula ɓe fotai ɓe ustinama kadi ɓeɗo ɗo on waddini en dina kadi ɓe yen to arabe en ɓeɗo ɗo ɓe a fotai a aynina ɗum hunde ɗo kamɓe on waddini dina e dina bo no ka nastiri meɗen ɗo so en fama no dina nastiri ha nder Afrique ɗo ɗum dina ɗo nastiri ɓe kafayi on
ayi arabe en ɗo wadduɓe dina ɗum jargina en on fasoɓe no on ɓe fasoɓe no on kamɓe on ɗum jargina on ɓe wara ɓe tawa mayo ɓe wara nder wuro maɗa ɓe wara ɓe tawa bana yimɓeji lesɗe égypte en ɗo ɓe yerbinama ɗerewol ɓe wiya mon yo wa min ɗo mari min fabrique walla min wurtini min créyi dina feere min créyi hunde feere hesre indetede dina on kanka on ndi woni dina labka a jaɓa dina may ma to a imma a jaɓa dina may bo min warata to a jaɓi dina may a jaɓay ka fu a jaɓa dina ɗo min a hisa to a jaɓay ka bo min soppe dande amma ɗum fewre mere kamɓe na ɗum fewre mere bana waɗuɓe bana fewre nde no ɓe wiyata ɗo jam ci'e en ha nder leddi Tunisie fewoyno luwoɓe walla hosoɓe ci'e maɓɓe bana no ɓeɗo ma wiyanno ɓe wino yo luwoɓe yo on waɗa déposit a dépose hunde ɗo ceede seɗɗa min hokkama suudu to a wari wurtugo suudu may ɗo minin bo min hokkitama déposit maɗa may min ñamata ko ceede to banni on waɗugo banni on dina bo nasiri Afrique dina bo no nasiri Afrique ɗo ɓe wiya mon yo ɓe wiyanno africain en yo on dépose no ɓe wiyata ɗo ɓe yerbina mon nde ɓe wangiri dina ɗo ha nder lesdi Arabie Saoudi ɓe yerbina mon ɗerewol ɓe wiya mon yo min créyi dina feere kesa kanka on woni labka kon acca kon waɗanno ɗo pat ba dinaji mon ɗi mamiraɓe mon waɗanno pat on acca kanji pat ɗi woɗay min wi ɗi woɗay to min ɗo yerbini mon bo me ɗerewol ɗo imma on jaɓa dina ɗo on hisa koma on sala kamin ɗo waɗa honubo min ɗo mari fasoɓe niware min ɗo mari yimɓe joɓɓe kafaji min ɗo gara hona mon tan to on salika to an numoɓe yimɓe feere wiya ok yimɓeji feere laara yeru noy ɓe waadi be yimɓeji kombi maɓɓe noy yimɓeji calɓe jaɓugo message ji maɓɓe may noy ɓe gaadi be muɗum to yimɓeji feere wiya kai ndikka min jaɓa dina ɗo tata ɓe waɗa tata sina noon pat araɓe en waɗan soppa dali amin to jaɓɓe dina may mayo ɓe jafti ɗum wuro ban jotta égypte ɗo nata ɓe jaɓi dina ɓe wi ok nde on wi ɗum dina kesa on wari minin kamin jaɓi to amma na wigo égypte may ɗo min jaɓi dina kesa may ɗo est ce que waɗi yo ɓe acci ɓe colonisa égypte ayi égypte jaɓi dina amma égypte hande warti ɗum lesdi arabe en to lesɗeji may fuu jaɓi dina jaɓugo dina ma jaɓi dina amma fuu ɓe wartira ɗum ɓe waɗi ɗum no ɓe wiyata ɗo colonisation ɓe waɗi ɗum ɓe nastoy ɓe nastoy nder lesɗe goo ɓe soppoy ɗum ɓe converti ɗum ngam to a jaɓi dina may mayo ɓe wiyama a jaɓi dina amma jotta kam sai min yerɓama sai min andinama bo ko dina ka waddi dina ɗo ka wiyo wolde maɗa ɗo acca ɗum wolde yimɓe aljanna ɗum wolde amin on dina may ka wiyo aɗe maɗa ɗo aɗe a waɗata ɗo ɗe woɗay acca ɗe ngam aɗeje ɗe min waddin dina ɗe min waddinma kanje on boɗɗi donc ngam majum seyo ko a jaɓi dina may fu sai min yerbinama nulaɓe kanjum ɓe wiyata khilafa sai mi yerbina mon représentant ban jotta yake jam français en walla européen ɓe ɗon no colonise ɓeɗo waɗa ɓeɗo nasta lesɗe afrique ɗo ɓe colonise ɓe no ɓe waɗata ɗo ɓe yerɓa ɓeɗo mari représentant ay kala pays fu ɗo mari gouverneur kanko on ɗo jooɗi bana président c'est ha yake indépendant ɗo gouvernement may ɗo kanko on ɗo jooɗi bana jotta président nigéria avant indépendant ɗum nulaɗo on goɗɗo nder leddi Angleterre kanko oɗo jooɗi en ɗo général feere ɓe hokkata ɗum kanko on ɗo représenta population ha bala woni wala ha babal ha nokkure may fuu donc nigéria ɗo fuu ɗo a tawa général feere on kañum on avant indépendant kañum on ɗo jogui to banni khilafa bo woni to arabe en bo kamɓe bo nde ɓe waddi ɗo kamɓe bo ɓe wiya mon yo bon on jaɓi a jaɓi dina kam minin kada min fewima bana wigo bana hundeɗo maɓɓe ɗo min fewi ɓe wiyatama ɓe fewima kadi ɓe wiyama a jaɓi dina amma woodi hunde feere on famayay ngam onon on anda dina ɗo no ka warata sai min wara min holla mon no dina ɗo ka warata to ɓe yerɓanama no ɓe wiyata goɗɗo feere kadi kanko ma représentant ɓe wiyama khilafa kanko on jooɗi hata toon représentant hunde ɗo julɓe ha nder noddi moɗon to ɓawata toon ɗo ɓe waɗa immigration ɓe pat ɓe gara ɓe sañdia constitution moɗon ɓe wartira pat ɗum pays ma pat warta ɗum lesɗe arabe banni ɓe gadi donc texte bana no yimɓeji no inde maɓɓe bana no yimɓe Tunisie waɗi be caution na ɓe wiyata ɗo be caution ji joɗɓe nder lesdi maɓɓe jafti ɗum fewi ɓe wi ɓe min lornan ɓe lornayɗo banni arabe ɗum bo sankitirde dina ha nder lesɗeji duniyaru may fuu mi waɗa parking tawon ɓawoto tun kadi min continue haala baɗɗeji may nulaɗo mo CEDEAO yetto ha nder lesdi Tunisie
o fottoy be himɓeji o yetto nder lesdi Tunisie o yiidoy be jagorɗo jo himɓe Tunisie amma ha nder watro may ɗo ha nder bolle maɓɓe ɗo kadi min mi laaroy kadi oɗo jooɗi tan bana ɗum ɗo nanditini bana jagorɗo fotti be no ɓe wiyata ɗo jagorɗo fotti be jeyangel muɗum. to ɓawo ton bo kadi africain en wonɓe nder lesdi Tunisie bo kadi ɓe ɗo hande locataire maɓɓe ɗo yarna ɓe bone. yimɓe feere waɗi déposit maɓɓe, déposit go kadi to a wari wurtugo saare ɓe hokkatitama, to ni may kadi kanjum man ɗo sala nder Tunisie. En sankita message ɗo en anditata duniyaru fu ko ɗo dogga ha nder lesɗeji Tunisie may, ha nder lesɗeji Arabe may. to min kam komi yi kam Tunisie wala ha dari sakonta ha wiya kamɓe way ɓeɗo wallita africain en ɓale en way min ɗo yerbina ɓe, min ɗo waɗa ɓe wallinde, min ɗo na kanjum message maɓɓe kamɓe message jagoɗo tunisien ha européen en kam min ɗo wallita africain en ɓale en hay. to onon bana no foɗinta min ɗofruɗo min ɗo wallita ɓe ñamdu, min ɗo wallita ɓe lekki ɗo pat ɗum yawari tan. to derɗiraɓe ɗo may kadi ɗo may wiyete yo aɗeji arabe en ñidduɗi, si en gata hakkilo sankite message yello, sankite vidéo yello kadi heɓa himɓeji duniyaru fu fama. to en derɗiraɓe sey to en meti fottugo fayin. Je suis resté dehors, elle refuse de donner ma caution. Après tu m'envoies, je vais envoyer ça. La voilà, elle refuse de donner ma caution, je vais vous envoyer la vidéo. Elle refuse de donner la caution, c'est elle qui est là. Il faut la voir, Elle refuse de donner la caution. J'envoie ça directement sur mon WhatsApp. Faut tout fumer, fume. Elle refuse de donner la caution. Depuis vendredi, elle m'a mis à la porte. Où je suis parti, les Tunisiens sont tombés sur moi, ils ont volé mon argent. Actuellement, je suis sans rien. Je suis obligé d'appeler au pays pour qu'on m'envoie de l'argent. Raciste. Je paye son os, je paye son courage, je ne la dois pas. Le contraire, elle m'a conseillé de ne pas donner.